13h heedi ton to pete e to karawoyndu ko on 13h yoni ɗo e haalirde moɗon piindi radio bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heediɓe yonti jonde men mawde kabaruji demgal Pulaar. ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen ñalawma hande o ko ñalawma teddiniraɗo koninkoɓe ɓe leydi Sénégal hoorejo leydi ndi ardima nden ɗon welnere ɗum noon waɗi ko e subaka hande o toon to camp Dial Diop Tekkere nene jokki lubde e nder coalition mo Diomaye président caggal ɗin ɗon konnguli ɗi sutno hoorejo landa Pastef Ayib Daffé tergal e landa Pastef suuti konnguli fawno ɗum e docteur Abdourahmane Diouf jagorɗo kalfinaɗo cellal waɗino jillu muɗum toon to diwan mo Kédougou ɗum ko caggal nde teska toon rafi biyeteɗo la vallée du Rift o heeɓi fartange joddade e haralleɓe cellal tawateɓe to on toon diwan kanko docteur Ibrahima Sy ma en kettamo e ballal musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall. Ceerno Jalaluddina Ba nene jokki jillu muɗum diine l'islam kam e jokkere endam e nder leydi Sénégal caggal diwan mo Saint-Louis e kanko noon e ñalawma hanki o natani gunɗon jillu toon to diwan mo Matam ma en jaadu hen e musidɗo meɗen Ɗaha Moussa Ba kabaruji caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli ko ɗum woni ko uddata jonde meɗen kabaruji. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe so tawi on cabbima joni piren pacciren. jam ñalle moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde piinde radio sawto gonneɗo foɗo e an mariste villa 92 S to karalagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddab Diop ɗo e haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro e oɗo ñalawma teddiniraɗo koninkoɓe leydi Sénégal. On ɗon cérémonie o noon waɗi ko toon to camp Dial Diop e yeeso tawtorede hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ononne kadi e hoorejo jagorɗe makko Ousmane Sonko ko nonne kadi e terɗe gouvernement mo leydi Sénégal kamen kala tawtoronoma hono on ɗon cérémonie ɗum koko yowiti e duttugol teddungal ɓe ganduɗa kañum goni koninkoɓe leydi Sénégal ma en gartoy hen e ko ɓuuri ko yajje e nder kabaruji meɗen paaɗi arde événement historique mo ganduɗa kay waɗi taw noon waɗi ɗum ko koninkoɓe ɓe leydi Sénégal ha tengti noon e hinde nde ganduɗa kay kam woni marine nationale caggal ngol lawol garwaniwol koɓe mbaɗa lancé on ɗon missile mo ganduɗa kay ko anti navire ɗum ɗon waɗi ko caggal on ɗon patrouille moɓe mbanno toon to haute mer e nder maaji kaɗɗe ɗe leydi Sénégal. On ɗon tir mo ganduɗa kay mbaɗi ɗum taw ko yuti on ɗon missile anti navire on ɗon tir mo ganduɗa kay ɓe mbaɗi ɗum réalisé ɗum ɗon ari tan koye nden ɗon eɓɓore nde ganduɗa kay ko yuti e stratégie navale 2050 ko litti noon ɗum noon jiya tan ko e pandal ɗe ganduɗa kay laamu leydi e Sénégal ene jogui ɗum koko yuti e hesɗitinde kam e ngarɗitinde ha yada e hesa makko on ɗon plateforme maritime mo leydi Sénégal mo ganduɗa kam woni commandant Ndiaye kalfinaɗo kala ko yuti e compito marine nationale kanko noon o yoni ɗen ɗon golle payodinde ganduɗa kay ɓen ɗon haraleɓe on ɗon fannu o gollima ɗum ko nonne kadi ko litti wonande kay ɗum ɗo ari tan ko gam ɓeydude sembe wonande kay koninkoɓe leydi Sénégal ha tengti noon ɓe ganduɗa kañumen goni soldateɓe e renoɓe keeri ɗiyete ha tengti e maaje ɗete ko litti noon wonande kay nde ɗo eɓɓore maɗum o won kay gartam mawɗo gam fabade e leydi ndi e ɗin ɗon ménage uji ɗi ganduɗa kay ina mbaɗa e kala saaha ha tengti noon e nder maaje ɗete ɗum ɗon noon waɗi tan ko saaha kay mo ganduɗa kay comme woni marine nationale ina mawnina duuɓi muɗum capanɗe joyyi. Hono no mbirunɗen ni e nder gardidi kabaruji ɗi Tekkere nene jokki lubde e nder coalition Diomaye président ɗum ko caggal nde on ɗon gardiɗo lande Pastef sudno ɗin ɗon konngudi aset jawtuɗo o e ngal ɗon moɓodiral ngal ɓe mbanno toon to parking mo stade Léopold Sédar Senghor fewde ɗin konngudi noon ɗi sudno fewde e docteur Abdourahmane Diouf e ñalawma hanki o caggal nde o
o waɗa invité toon to haalirde Guédiankore dewlo Sénégal Ayib Daffé kolaɗo kuɓɓal Hollande Pastef kanko noon o wi tan wonande kay Abdourahmane Diouf e oɗo saaha foti ko ƴettude responsabilité muɗum yalta e on ɗon coalition mo Diomaye président ko adi ko ina yaltine on ɗon coalition Diomaye président Cimtol Elhadji Bassa. E on déclaration mbo Abdourahmane Diouf wadno Ayib Daffé kolaɗo kuuɓal landa Pastef président groupe parlementaire parti o wi o foti ko ɓamde responsabilité ji makko ha timma saabu a wawa wonde tergal e nder gouvernement luldaɗa projet gouvernement o wadde yo ɓam responsabilité ji makko ko adi hoorejo leydi ndi ina ɓama pelliti e gonka makko e nder laamu leydi ndi somo siftoro kanko Abdourahmane Diouf o wonno ko candidat o ronki yawtude ko ɗum saabi o arti e projet o te widemo nde justice des vainqueurs ko ɗum woni ko woodi ɗo ɗum ala kanko Abdourahmane Diouf o wiyanno hanki ko démocratie concordance mbo ɓami tonto Suisse kono yo fam contexte uji Suisse e Sénégal gona gotum Sénégal ina jogui politique muɗum labtuɗo car gila dawa dawi ko fati e tuma muyo bo premier ministre tumimbo o ɗum premier ministre ma laɓɓin ɗum ha laaɓa saabu ina jogui des éléments de vérification kamme contrôle ngam wawde laɓɓinde ɗum ha laaɓa car ko fati noon e on député calinoɗo wod budget Abdourahmane Diouf yo fam jagorgal ngal hayso Abdourahmane Diouf ummimo ɗon ko ɗon hedto hay député goto jeeyade e majorité fotani luldade budget ministère bawɗo wonde fof gal nde hoorejo lande Pastef wonno moɓodiral muɗum ɗum ko ɗon terrain meeting mo yuɓinno ñande aset nde toon to parking Bowal stade Léopold Sédar Senghor kumbe fengu yimɓe hewɓe gonno ko tawtorono on ɗon meeting mo ganduɗa kay hoorejo lande Pastef Ousmane Sonko yuɓini ɗum o suutini noon konngudi faandude ɗum e ngu laamu wonnongu ɗo woni laamu ngu Macky Sall koye on sahaa noon ɓe ganduɗa kañumen goni alliance pour la république kañum tardani hay sahaa goto koko jabtade ɓe kollitino wonande kay e ñalawma hannde o saga waktuji sappo e jeeɗiɗi toon to siége mo APR maɓe mbatton kuccam hakkude mabɓe e jandiyankoɓe ɗum ko jabtade omo ganduɗa kam woni hoorejo lande Pastef Ousmane Sonko terrain meeting mo yuɓɓinno ñande aset nde ɗum koko yowiti e ɗin ɗon konngudi ganduɗa kay suutino fewnu ɗum e lande APR ha tengti noon e ɗin ɗon konngudi ɗi o sunno ngam wiide makko lande APR foti ko fusede kamɓe wa APR noon ɓe kolliti wonande kay mabɓe kuccodir e jandiyankoɓe e ñalawma hannde o toon to Médina ko goski suka gorko goto jaranoɗo e duuɓi capanɗe nayi e tati ko kañum kay woni ko o yiya toon to maayo toyete ɗum noon waɗi ko toon to place mo Kosum ko caggal nde ɓe ganduɗa kañumen goni awannoɓe jinno yaade awoyde ji kinɗon goski ene haya e dow maayo ko on saaha noon ɓe noddi ɓe ganduɗa kañumen goni sapeur pompier kañumen mbatidi arde itti kinɗon goski ɗum noon waɗi tan koɗo waɗɗani ɗon ɗo wiyete maison de la presse on ɗon gorkajo noon andama o wiyete ko Ibrahima Ba o woɗi ko toon to Rue7 toon to Médina ene woni noon caggal koddiɗo makko kam e miñi ko Ismaïla Ba kañumen kay kolliti wonande kay ko kanko tigui Ibrahima Ba woni ɗon oɗo saaha noon ɗi mbawi wiide e losko udditama hen ngam andude holko jeeyi sababude mayde makko gonno losko noon halfina ɗum ko commissariat mo Médina ngam andude holko jeeyi sababu mayde on ɗon gorkajo so en gummima ɗo e lamarko ngo Dakar jata toon to Thiès to université Iba Der Thiam tawateɗo toon to Thiès ko kam kay woni ko yana ñande jamma jeeɗiɗi fayi jeetati lewru nduɗo ndu gonɗen saga waktuji tati jamma ko hen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni worɓe jogitaje ko kamen tigui goni ko jandi toon to université mo Iba Der Thiam toon to contournement nord mo Thiès ene woni tan noon caggal e wiide jande Seneweb tottirɗo kabaru kolliti noon wonande kay ɓen ɗon worɓe caggal nde ɓe naati toon ɓe mbaɗi fouillé woni ɓe ganduɗa kañumen goni cuuɗi ɗin ɗon étudiant ji ɓe keɓino toon koppareje ko noonne kadi bitik goto mo ganduɗa ina tawetno toon to campus o kamɓene ɓe keeɓi yande e muɗum ɓe ganduɗa kañumen goni étudiant ji ɗon ɓoyino jogade kulhuli ko wayi noon saabu e wiide mabɓe ngakkere nden ka e kisal toon to université mo ganduɗa kay kañum woni Iba Der Thiam tawateɗo toon to Thiès mo ganduɗa kay ina tawe toon to contournement du nord
ton to Thiès ganda ɗin ɗon étudiant ji janngoji ton to ngal ɗon duɗal jaabi hattirde ina jogino hen kulhuli e on ɗon communiqué mo ganduɗa kay ɓayini ɗum ɓen ɓe ganduɗa kañum gon halfinaɓe ko witi on ɗon université ɓe kolliti tan wonande losko udditama hen ngam andude holko jeeyi sababu gueɗe e kantorinde mbaɗi ton to université Iba Der Thiam tawateɗo ton to Thiès. so en gummima ton to Thiès en mbaɗat tabal mangal jehen ha ton to diwan mo Kédougou ton noon jagoɗo kalfinaɗo ko yowiti e cellal docteur Ibrahima Sy yilinoma ton to Kédougou ɗum ko caggal nde teska ton peñgol on ɗon rasi biyeteɗo la vallée du Rift way noon kanko docteur Ibrahima Sy caggal jillu makko ton to Kédougou dañi fattange joddade e haralleɓe ganduɗa kay kañumen goni toppitiɓe kala ko yowiti e cellal e on ton diwan ko noon kadi gunɗon jillu waɗi ko e tawtorede gouverneur de la région mo Kédougou Mariama Traoré kanko docteur Ibrahima Sy ko kanko woni ko kettotoɗen ƴetti haala makko ko musidɗo meɗen Alassane Saydou Fall joɗiniɗen ton to Kédougou région mo Kédougou par ce que onon gandi guila mois de septembre o ha joni leydi ndi enen haaɓo e ñaw ina wiye fièvre de la vallée du Rift gandanɗa hoorema ummotoke no wayno jowɗi baali e beyi en ina are yimɓeɓe ina ummo kadi e ɓowɗi ina are yimɓeɓe te ɓowɗi ɗi foof gonatke ndiyameje hoɗo gonata ɗo donc ɗomi argol ngol ɗoyti noon ko wadde feere mbal ne ƴeewa ɗoyti e nder région mo Kédougou nomin mbaɗata hamin kaaɓe ñawngu par ce que ɗo waɗino yimɓe ɗiɗi dañino ñawngu kono Allah waɗi hen sutur ɓe celli eɓen jokko e haajuji mabɓe mais hannde nomin ngari ɗo e gardugol gouverneur kañum e collaborateur men gardugol kadi directeur régional de la santé e ministère uji goɗɗi ɗi ministère agriculture ministère de l' élevage en yadde kadi ministère de l' environnement ministère de l' éducation nationale communauté ji ɗi fof goto mabɓe fof ari addi miiji mum addi feere mum pour min ƴeewa holno min mbaɗata ɗo e région de Kédougou ko ƴetta ko ina wiya plan action incident holno min mbaɗata hamin gadda moyen ji ɗi mbar min mbawa haɓade ñawngu pour que ñawngu wasa ɗo wonde e région o mais kadi wasa ɗo lorde hay goto wasa ɗo warde hay goto par ce que ñawngu so ari ma wood mo jaggi minen objectif amen hayso jaggi yimɓe yo yimɓe cafre ha no fotini cafrede ha no hannirta taw hay goto lortaki hen taw hay goto kadi mayata hen ha joni en keddoto ton to diwan mo Kédougou kanko docteur Ibrahima Sy warti eɗen ɗon caɗele teskanode ko yowiti e ɗin ɗon cuuɗi cafriɗi gondi ton to Saraya kam e to Salémata walliti noon wonande kay laamu ngu ene jogui eɓɓoje ngam yidde yuɓɓitinde ɗin ɗon cuuɗi cafriɗi haadi mbawa yadude e jamanu ɓesguji ɗi kala mbawa hebde safara no hannirta niyete hono nokkuji goɗɗi diyete ɓesgol mumen keɓirta safara kanko docteur Ibrahima Sy ko kanko woni ko kettotoɗen ha joni taw ƴetti haalal makko ko musidɗo meɗen Alassane Saydou Fall. Saraya e Salémata nde garnomi de ɗo e korka ka mi haalnanom caɗele ɗe tema wino won directeur am yo ƴeew ɗum par ce que hannde objectif ministère de la santé o ko ƴeew nokkuji gandanɗa hoorema hannde ene jogui caɗele côté comme no wiite ko centre de santé walla poste de santé walla hôpital min ƴeew holno min mbawir ɗum waɗirde te ɗum ɗon waɗama programmé et surtout plan budgétaire mo gandanɗa hoorema ke 2026 e hirande aronde nden waɗate e mbeɗa jogui yakar hande fewi ko faate mahgol centre santé ji ɗi ma waw waɗede ko yaaci te kadi ko faate équipement ji kadi ma gadde ko faate kadi safroɓe kadi inchallah somin mbaɗi recrutement kala région mo gandanɗa hoorema hannde ne jogui hen caɗele min mbaɗa feere haaɓe keeɓe yimɓe cohluɓe yimɓe fof mbawa safrede par ce que safar nokku koko foti waɗede kala nokku kala wiyetake tan ɗo ko Dakar wiye ɗo ko Kédougou walla wiye ɗo ko Tamba gonɗo Dakar no safrirto ni ko noon gonɗo Tamba walla gonɗo Kédougou foti safrade te ɗum woni miija men ɗum woni yiyanda men ɗum woni kadi jaɓɓal gandanɗa hoorema ɗum min jiiɗi wadde e nder leydi ndi inchallah. Vous écoutez Pide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. ha joni en keddoto ton to diwan mo Kédougou kalen e ko yowiti ala haali diine yubbinama toon kolol joyoɓiwol ko yowiti e ziyara ceerno Mouhamadou Fera Diallo lollirɗo ceerno Ndorel on ɗon ziyara noon waɗi ko ñande aset kam e alet jawtuɗo ton to légal campagne musidɗo meɗen Alassane Saydou Fall jodiniɗen ton to diwan mo Kédougou tawtornomo ziyara o cimtol kasi ha laaɓe ziyara ceerno Mamadou Fera Diallo ɓurlolirde ceerno Ndorel puɗɗinoɗo ñande aset jeetati lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi o gasi ko ñande alet nde toon to légal compagnie almum makko noon wummi partout gam arde tawtirede oɗo ziyara suuma Diallo ko goto mabɓe ne artane men e ziyara he ziyara o noon alhamdulillah
alhamdulillah yawti e jaam talibaɓe fof jarnama seere men en jarnama autorité religieuse autorité coutumière fof jarnama par ce que mo fof mbaɗi hen jungo mum mo ɓe waɗi hen miijo mum toujours pour ziara no wawi yarde yesso e vraiment ɗum ɗon ko en yetti Allah en juuli e nilaɗo o ziara noon kala hitande darinde eɓe jubbina koye kawte laabi joyyi ko ɓe jubbina oɗo ziara dawde bokum ko dariɓe gam o ziara yo yuɓɓine tawa anen kala e mbattan hono mo joni ko noon waɗi ha on est à la 5e édition woni ɗo joni waɗi évolué chaque ziara woda ko ɓeydi hen chaque ziara woda ko ɓeydi hen ha joni nena yaaja no feewi quoi sernaɓe ɓe eɓe ganda kañum goni imameɓe ɓe gaari ɓe gadda kewɗa ɓe gummori ban yo ban gam arde hawde oɗo ziara ceerno Idrissa Diallo ko imam toon to legal Dalaba ene acta siftinde men yoga e gueɗe fiiɗi andintingol di mana ɗe dente andintingol ɗo ko ɓuuri moƴƴude kon e andintingol ngol ko waɗɗitino moƴƴi ko andintingol piiji ɗiɗi ha tati e fannu kon andi walla fannu mo andi walla ko foti andintinde yimɓe ɓen harano anduno ɗum kono ɓe yejjita Allah subhanahu wa tabaraka taala kanko tigi o daali fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun Allah wi andintine andintingol ngol nafa kala gomdiɗo Allahu ɓe tagirali yimɓe ɓe e jinnaji ɗi sina saabu yoɓe rewa o ziara noon ne jeeya joruji ɓurdi mawnude baɗoji ɗo e nder somo keetu ɗum saabi so tawi ziara o yonti ko nummotoɓe ha toon to leydi Guinée ha to Mali ha to leydi Guinée Bissau ha to Gambie Mauritanie gam arde hawde oɗo ziara ko ɗum saabi so tawi on saaha heedi kala ɓiɗɗo keetunaɗo woni hay goto mabɓe ala darde ala jonde koma o ziara yawto Alassane Saydou Fall Kédougou gam Pindi Radio. Allah jarama a jarama Alassane Saydou Fall gollema an jooɗi peewi ñande asetti nde yubbinama ɗo ete batu hubti dungu taw noon gunɗon batu yuɓini ɗum ko fedde wiyetende COD nden noon fedde noon rindini ko dendagal almuɓe ceerno Mouhamadou Saydou Ba tawateɓe ɗo ete nder leydi Sénégal gunɗon batu hubtidingu noon waɗi ko ɗo e lamargo ngo Dakar toon to centre Amadou Malick Gaye to Boppo ene woni tan noon caggal gunɗon batu omo ganduɗa kam woni Mamadou Siradio Agne ko kam subta e dow gardingu nden ɗon fedde nde ganduɗa kay ko yowiti e dendagal almuɓe ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba kanko noon jogori arditade nden ɗon fedde ko yowiti e duuɓi 5 e paaɗi kanko Mouhamadou Siradio Agne o erima noon dendagal terɗe fedde nde mbaddata jungo e fandu ngam ɓe mbawa gollade e heddade almudagal ngam gollanade ceerno e wadde ko ceerno yiɗi ko kanko Mouhamadou Siradio Agne ko kanko woni ko kettotoɗen e haalirde musidɓe meɗen ɓe Dakar TV. waɗi fof miɗo wiya on Allah jarama on jarama e hoolare moɗon on ɓeydani min dongal inchallahu min kadi tinnade min mbaɗa kala ko gandanɗa hoorema ko timmano e duuɓi 5 gaɗi ɗi e duuɓi 5 paaɗi ɗi o inchallahu minen e bureau cuɓaɗo o min ƴeewo jokkude ɗum ha Allah timmina golle ɗum mbiyanmi membre uji suɓaɓe ɓe fof ɓe ganduɗa hoorema nene bureau o yooɓe gandu dongal ngal ko dongal manggal ko dongal almudagal so neɗɗo woni hen kala poste mo mbaɗa wade occupé poɗɗa rewde tan ko yamirode ceerno so ceerno haali tan ko ɗum ko mbatta eɗen ñaagui noon haade eɗen gandi ko gollal almudagal kala goto to o suɓaɗo yo wot feere o daro darde tinde ganden yakare ɓesguji dental ngal foof ene woni e meɗen to banggue développement ha tengti noon e banggue duuɗe Qur'ana ɗe ɗum taki miɗa yiiɗi goto foof yo ƴeftu responsabilité muɗum to woni président commission ɗo kala ko foti waɗede hen o waɗa ɗum ha timma e aussi ne kadi les commissaire au compte kamɓene kadi ɓe daroɓe madde rôle uji mabɓe ha timma inchallahu ensemble so woni en nendi inchallahu ko yimɓeɓe jiiɗi ko mbiɗa jorti eɗen mbawi timminde ɗum kadi kestiden anniyaji meɗen kestiden daralgol meɗen pour les prochains 5 ans à venir ko ɗum noon tan jinno wiide on e wadde on remercier wiide on Allah jarama on jarama min gueto kaddi bawol amen pour wawde vraiment wadde fodde ko dental ngal yiiɗi ko eko almuɓe jiiɗi ko eko seere ɓe jiiɗi ko caggal gunɗon batu assemblée générale mo ganduɗa kay yuɓɓinama ñande aset nde toon to centre Bop taw noon waɗi ɗum ko almuɓe ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba e on saaha noon ɓe kabri wonande kay e ziyara mo ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba mo ganduɗa kay e dental ngal ine wowi ɗum waɗande hitande kala ɗo ete e lamorgo ngo o Dakar on ɗon ziyara noon wonata ko ñande 27 lewru décembre ɗo e lamorgo ngo o Dakar ina jokki ngunɗon jillu diine l'islam kam e jokkere enɗam ngu waɗata ceerno Jalaluddin Ba e nder leydi Sénégal caggal diwan mo Saint-Louis kanko ceerno Jalaluddin Ba o naati toon to diwan mo Matam ɗo o tawate e o ɗo saaha o jaɓɓama toon to Hoore Fonde weltoriɓe garangal makko toon to Hoore Fonde kanko ceerno Jalaluddin Ba o daɗɗi ɗon
batuji ɗum ko hirjinde e yimɓe ɓe ko noon kadi o jokkini ɗon khalifa o en ɗam caggal hoore fonde noon kanko ceerno Jalaluddin Ba o jokki lappol makko e nder diwan mo Matam Cimtol Daha Moussa Ba. caggal jonte jonɗe ɗe o waɗi to diwan mo Saint-Louis ceerno Jalaluddin Ba e ngol lappol makko diine l'islam e jokkere en ɗam o natani diwan mo Matam ɗum ko ñande aset jeetati lewru ndu o natiri on diwan koto wuro hoore fonde weltoriɓe e jaɓɓade ɗon ceerno Alpha Sarr goto e ɓesgu wuro ngo. yiide ɗo ceerno Mouhamadou Jalaluddin ko feeñande mawde sabu min goɗono ɗiɗo ñalawmaji baɗi ni min bayrino dañirde hono ni no min dañiri hikka ni ɗum waɗi min jettira ɗum Allah no feewi no feewi no feewi kala to garɗa e wuuro he ma taw lelawol makko ene yaaha e nder beddaji he suhaaɓe rewɓe e mawɓe e halifaɓe nokku o ene bismimo ene jaɓɓimo ene beltanimo e garal makko ɗon e hoore fonde ceerno Jalaluddin Ba daƴƴi ɗon batuji kirjinoji jertinoji julɓe adnaga kawde ñaa hen ɗo pere ay hunde jomum no worta waddinema mamon gueɗal ma Allah wallen kay ɓeydi yiɗirde ɓeydade wallodirde si yimɓe muñodiri naggodiri tan Allah yantata hen e saaha jettogol ɗon ceerno ɓesguji hoore fonde kolliti yidi mumen e wurtinde on daka baɗatnoɗo ɗon e jamanuji jawtuɗi tawi ko ceerno mawɗo sompuno on daka ko hunde yettirtede Allah goto e ɓiɗɗo dental ngal ene wiye Alhaji Dahiru Sarr omo jogui anniya ko ɓooyi wurtinde daka o taw ene jeeya e kaladiriye dakaji baɗireedi e nokkuji ɗi foof eɗen gandi daka hoore fonde ko daka lasli e nder dental he ɗum waɗi o wi omo jogui anniya daka o yo ceerno habre nde o wurtata taw kadi koye inde Bosoye foof taw kadi koye inde Fouta foof ceerno noon hokki yamirore wonde rutti konngol e dental ngal yo suuɓo ñalawmaji ɗi ceerno heeɓi yettade ɗon nokkuji kewɗi gam jokkere en ɗam ina hen to Dabia kame galleji jondi nde o wayni ɗon hanki e o alet o rewi asde balla kamen jakiri nde o yettoyi to Ciloñ galle ceerno Hamme Baba Talla ko caggal mum o jofti hanki e Ɓokki Jawe Daha Moussa Ba Ɓokki Jawe Pindi Radio. Allah jarama a jarama Daha Moussa Ba e ngolma Cimtol ɗum koko yuwiti e gunɗon jillu diine l'islam kam e jokkere en ɗam ngu waɗata ceerno Jalaluddin Ba e nder leydi Sénégal ɗo o natani toon to diwan mo Matam ko siftinde ko an rewonde ndi en ko yuwiti e gunɗon jillu diine l'islam kam e jokkere en ɗam gasi ha laabi ceer kabaruji meɗen nder leydi joni joni en jaɓanat kabaruji caggal leydi. Pindi Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Pindi Radio. Kabaruji caggal leydi pudorɗen ko toon to leydi Guinée Cour suprême ɓayini doggol provisoire ɗum koko yuwiti e sumgoji lefol laamu baɗoji ñande nogas e jeetati lewru décembre toon to leydi Guinée e no wayno noon omo ganduɗa kam woni e ɓen ɗon jeenayo ɓe ganduɗa kay koñumen goni jeeyaɓe ngol ɗon doggol ɗum ko yuwiti on ɗon sumgoji ƴamoɓe lefol laamu toon to leydi Guinée ina tawa hen hoorejo transition o Mouhammadi Doumbouya kono noon hewɓe ɓe ganduɗa kay ko kañumen goni landaji tawateɗi toon to leydi Guinée ene wayno dossier ji mumen koko waɗa rejeté ni tawa waɗi noon ko cour suprême mo leydi Guinée toon to leydi Cameroun omo ganduɗa kam woni Issa Chiruma Bakary ko kañum kay hokkiri waktuji 48 woni 48 heures fewde kay ɓe ganduɗa kañum goni autorité ji ɗi leydi Cameroun nde goppitta dendagal nanganoɓe taw noon koko yuwiti e ɗin ɗon seppoji ɗi ganduɗa kay mbaɗi e ɗeɗo balɗe jawtuɗe ɗum ko caggal nde Paul Biya hokka polgu ɗum koko yuwiti e ɗin ɗon sumgoji lefol laamu bannoɗi ñande 12 lewru octobre maynu wiyete toon to leydi Cameroun o mo ganduɗa kam woni opposant o garɗo ɗimmo e ɗin ɗon sumgoji hokki ultimatum wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni laamiɓe leydi ndi nde goppitta ɓen nanganoɓe e ɗin ɗon sumgoji kanko noon ko ɗum noon ko e on ɗon vidéo mo ganduɗa kay o waɗi ɓayyanama e ɗin ɗon ɓoggi karalli keesi toon to leydi Cameroun to leydi Gabon ma wuddi toon ñaworje e ñalawma hande o ɗum koko yuwiti e ɓen ɓattiɓe gonno ɗoyte hoorejo leydi Gabon ɓen ɗon noon ina jeeya e mabɓe
mo ganduɗa kam woni joom suudu makko biyeteɗo Sylvia kam e ɓiyi ko biyeteɗo Nouroudine ɓe kala ko ina tolni e 11 tuma muyya ina pawa e dow mumen ɗum ko caggal ɓe gollotono e laamu ton to présidence mo ganduɗa kay kom woni e leydi e Gabon e ndin ɗon tuma muyyaji pawadi e dow mabɓe noon kamɓe koye altine hannde o ɓe jogori notade nden ɗon ñawore kono noon kamɓe ɓen ɗon ɗiɗo woni e cuddiɗo makko o kam e ɓiyi ko Ali Bongo gonɗo to hoorejo leydi Gabon kañumen tawtortaki hono nden ɗon ñawore ko siftinde ɗon kanko Ali Bongo laamu makko liɓama e toon to leydi Gabon guila ñande 30 lewru août hitande ujunnaje 2023 gasi ha laaɓi ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni joni en jabanat kabaruji coftal ɓalli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli e Pindi Radio. kabaruji meɗen coftal ɓalli pudorɗen ko e Ligue 1 mo leydi Sénégal. AGEL mo Rufisque ko kam jaɓɓino AS Pikine fooli ɗum logol gotol e ndigga ko noonne kadi logol gotol e ndigga hakkunde Union Sportif mo Gorée hakkunde muɗum e Guédiawaye FC ko Gorée noon fuuliɓe gotol e ndigga ɗekki ndiga e ndiga hakkunde AS Cambérène kam e Dakar Sacré-Cœur Sonacos ko kam jaɓɓino Walidane mo Thiès fooli ɗum loggi ɗiɗi e gotel. AS Ouakam ko kam jaɓɓino kippo mo AS Jaraaf ko AS Ouakam noon fooliɓe gotol e ndigga. AS Aslem hakkunde muɗum e Casa Sport ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel. Linguére mo Saint-Louis ko fiya e nder dengral muɗum taw fi ɗum ko Tinguedje FC luggi ɗiɗi e gotel hakkunde Génération Foot kam Stade de Mbour ko Stade de Mbour fooliɓe luggi ɗiɗi e ndigga ton to classement to noon ardi ha joni ko Casa Sport ina jogui toɓɓe 4 rewi hen ko ɓe ganduɗa kañumen goni Stade de Mbour kañumen jogui toɓɓe 4 ɓe ganduɗa kañumen Dakar Sacré-Cœur kam nene ko toɓɓe 4 jogui ɓe ganduɗa ko kañumen goni Sonacos kam e hoore muɗum ko toɓɓe 4 jogui to zone rouge to noon woni ton ko AS Cambérène wondude e Guédiawaye FC. so en gummima ɗo e nder leydi Sénégal kalen eko yowiti e Coupe du Monde U17 gonɗo e wadde ton to Qatar ɗo saaha ene wayno ñalawma hanki o potitiɗe e mbaɗino Fidji ko kam huccidirno e Argentine ko Argentine fooliɓe loggiji ɗiɗi e ndigga. Belgique ko kam foodi Tunisie loggi ɗiɗi e ndigga. Portugal koko fiya taw fi ɗum ko Japon loggi ɗiɗi e gotel. Maroc ko kam fooli Nouvelle Calédonie loggi 16 e ndigga. Émirats Arabes Unis ko Sénégal fooli ɗum loggi 5 e ndigga. Croatie hakkunde muɗum e Costa Rica ko Croatie fooliɓe loggi 3 e gotel. ɓe ganduɗa kañumen goni Italie ko kam fooli Afrique du Sud loggi 3 e gotel hakkunde Bolivie kam e Qatar ɓe mbaɗi ko ɗekki ndigga e ndigga. pottiɗe ma jokko e ñalawma hande o oɗo saaha mo kalten. Suisse nene woni huccidirde e Mexique. Corée du Sud ma won hakkude mum e Côte d'Ivoire. Salvador huccidirde koye Allemagne. Colombie ma huccidir e Corée du Nord. Zambie ma huccidir e Brésil ko noonne kadi Honduras kañum huccidirta ko e Indonésie. Nouvelle-Zélande ma won hakkude muɗum e Haïti. Égypte kañum huccidirta ko e kippo guindijo mo leydi Angleterre. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi Radio gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo woni komin kemnon to gande kabaruji nder e caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli en jetti dendagal ɗen kaalirɗe cengodirɗe meɗen e o saaha ko noon jettiɗen e Elhadj Abbas Sarr to juɓɓiti kabaruji en jetti Seydina Oumar Boun Khaddab Diop toon to karalagal ngal en jetti dendagal rédaction mo Pindi Radio adi meɗen e kabaruji wonata ko janggo soko gueno haaji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi Radio. Allah jarama on jarama.